tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni hayre seedo ɓoki sabbondo cilbe mbañ samba mbahe sare alpha sare damba kon waktu yoni ha to jahkame jafaraɓe mofti ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi ne fonno wadde jillu muma e toon to Touba oɗo ñalawma hande wo hayti ko kikiɗe janggo so gueno haji toon to leydi Mauritanie jonde gostodiral miijoji jooɗima ñalawma hanki o e toon to Wuro Rosso ko fati e banggue ndema leydi waalo e toon to leydi Mali kon jango musgo waɗi toon kikiɗe hanki o taw kadi toɓɓa hen e ko sarɗiyanke leydi ndi toon to Dia e Jafaraɓe e toon to leydi Gambi heeɓi ballal payodingal iwde laamu leydi Nigéria ko fati e jangde ma en ketta hen musidɗo men kodde nene Abouba e Alpha Condé waɗi jillu mum yogay leeɗe e guure kay gam hollirde hoore mum e wonde mayani ene wuuri ene selli jolam jaɓeri farmata bahali woto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslare go jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en kaali jillu hoorejo leydi Sénégal ponnoɗo fuɗɗade jillu mum oɗo ñalawma hande toon to Wuro Touba o ñalawma hande noon hayti jillu makko ko ñalawma janggo kikiɗe kay wo jogori yaade toon to Wuro Touba e yogay jayndeli jaltinde ɗum kay kolliri hay goto andani holko saabi noon e jilluma ko hayti oɗo ñalawma hande kono kam ko ñalawma janggo walla ni kikiɗe janggo wo tijja toon to Touba e kanko e joom suudu makko e yaadiɓe makko kala hollirama noon wo jogori jippade kay e koye nokku biyeteɗo Cheikhoul Khadim Touba ha joni keddorɗen koye on fannu toon to Touba lawol ya gara faade toon to Touba e golɓe mbiyata autoroute ila Touba Abdoulahi Daouda Diallo kalfinaɗo laabi e nder leydi Sénégal waɗi jillu mum e lawol jamñaje Thiès e kamɓe noon ɓe kolliri ngol lawol noon ɗo hen e maggal Touba fuɗɗade woni tan ɗo e balɗe jeetati e mangol uddite beele ene newna ya gara e nder lawol he e caggal noon teskede so tawi kay maggal Touba yonti laabi ɗi ne ɓitta no fewi e kono kay ko fuɗɗi fewnede laabi he ko ma uddite beele yimɓeɓe ne newna ya gara kanko Abdoulahi Daouda Diallo noon wo holliri wonde kay lawol ya gara faade Touba e ma uddite ɗo hen e hitande aronde so gueno o haaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ma en kaale boowal laaɗe diwoje ngal leydi Sénégal e taw kadi ko boowal inniragal Léopold Sédar Senghor ngal noon laamu leydi Sénégal e taw kadi ko kalfinaɗo konguɗi biteɗo Saydou Gueye wo holliri wonde ngal boowal laaɗe diwoje e ngal wontata ko boowal laaɗe diwoje koniyankoɓe leydi Sénégal e taw noon oɗo saaha mo gonɗen laamu ngo kay nana ƴetta peeje peccorɗe kala e beele kay jeeɗiɗi lewru fandu so gueno haaji beele boowal laaɗe diwoje ngal jas ene uddita e boowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne ma uddit ɗo e lewru fandu so gueno haaji e kamɓe noon laamu ngu ɓe jurnitima hen toɓɓe kewɗe no fewi taw kadi ɗo ɗum ko Abdoullahi walla mbiyen e ɗo ɗum ko Mouhamed Boun Abdoullahi Dionne e taw ko hoorejo jagorɗe leydi Sénégal kamɓe noon ɓe ƴeewi ko fate yangara e caggal noon teskede toon to jas ene woɗɗi Dakar no fewi kono kay werlaji biyeteɗi e dem dikka ɗi ko ɗin tigui mbaɗata yangara kamɓe noon ɓe kolliri ko fate banggue tikkeji taw kadi ko jeɓeteɗi ma tarif muɗum walla ni mbiyen ma coggu muɗum hutere no moƴƴirta ni tawa kadi moni kala wawata yen yobde e ko temedde ɗiɗi hakkude Dakar ha toon to Diassa ha joni keddoten ko toon to leydi Sénégal ma en kaale goɗo hen wuuro wiyetengo Thiadiaye e toon noon ko tana musɗo waɗi toon e yimɓe ɗiɗi noon sehilaɓe ɗiɗo oɗon wiyete ko Mamoura Sey kanko noon wo renanno e ko Bowal walla ni mbiyen stade mo Thiaya kanko mo Thiayen kanko noon e ko on stade tigui o renanno warimo hanki noon ko sehil makko bita Abdourahmani Seck ko kañum yoɓi fittandu makko oɗo saaha noon ni tawi juuɗe dadiɓe ɓe Mbour e kanko noon kikkiɗe hanki o koni yankoɓe hettuɓe on fannuɓe ndondima ɓandu makko e nawi ɗum to cuuɗi moftirɗi gonɗi toon to Mbour oɗo saaha mo gonɗen noon loskoji ne jokki kay hay goto andani taw e holko saabi haare hakkude mabɓe ha wargo yalti hen e sen guewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi
Mauritanie ton to Rosso non jonde jodima ton taw kadi ko jonde wossondirde miijoji ko fate bange leydi taw kadi ko lappol palol dande maayo ngor rewo soden teski non boñmo windere nde woni banque mondial ɓe joddinoma e muɗum taw kadi ko laamu leydi Mauritanie woni hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom ɓe jurnitima noon toɓɓe kewɗe no feewi beele kayɓe diwta heege e nder leydi Mauritanie nden jonde noon joɗima hanki gam yurnitade ndiɗo henna leydi hol peeje e peccorde ƴetteteɗe ha leydi ndi wawa remede ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ambassade mo leydi Amérique taw kadi ko biyeteɗo André walla ni mbiyen ko biyeteɗo Laria André kanko noon wo holliri wonde kay laamu leydi Mauritanie yo wattu hakkillaji mum e jaydiyankoɓe jeyɓe koye mumen yogayi jaydiyankoɓe jeyɓe koye mumen haydara ganda e laamu ngu tuma kayde laamu ngu uddi demuɗi mum ha tiiɗi so wona kay jaydiyankoɓe gollantoɓe laamu ngu jaydiyankoɓe gollantoɓe laamu mi ko ɓen tan gandi ko yahata e leydi ndi kono kay jaydiyankoɓe heddiɓe ko wayno jaydeli privé kala ala hen kay ganduɗo ko yahata e leydi he ko ɗum saabi noon jayde leydi Mauritanie niɓɓiɗi yaltata kanko ambassade noon woñaguima tigui rigui nde jaydeli kewɗi guddite ha tenti kay téléji joyyi e guddaɗi e nder leydi Mauritanie ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto andani e holko saabi ɗi gudda so wona ɓe joɓani tarifaji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen Cheikh Wulde Katmir goto kay jaltinoɗo cimtol e faade annabi men mo jaami kisse goni mo ñawori mum jogorno wadde nduɗo henna lewru sappo e nayyi ndu lewru darindu hande ko nden tigui o fonno ñawede kono ñawore makko dirsinama e wattoyama nayyi lewru fandu woni décembre so gueno haji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende tawari ɓe koliri noon e wonde kay hoɓɓe iwnoɓe toon to leydi Turki jiiɗino wadde jiilu mumen e yogay cuuɗi jangguirɗi e nder Nouakchott kam e cuuɗi cafriɗi kono kay laamu ngu haɗiɓe yettade ɗin nokkuji ha woni e gardiɗo légal Arfat gonɗo toon maire o holliri mette mum no fewi noon e faade kay e ko laamu ngu haɗi hoɓɓeɓe kay yillade woni nokkuji e nder Nouakchott ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kal toon to Ayouna woni tan e toon to Hawdila Garbi toon noon ko seppoji mawɗi juɓɓina toon e taw kadi yuɓɓini ɗum ñalawma hanki onon ko jangguinoɓe wonɓe toon ɓe kamɓe noon ɓe beltaki ko fate banggue fektede woni nokkuji goɗɗi ha hande ɗo gonɗen ɗo e woni gueɗe kewɗe ne manki labde toon ɓe kolliri mette mabɓe no kewi noon fade boliɗi ɓe mbaɗi seppo mabɓe hankima en garto hen so guenohaji e fedde Amérique naɓe darnide haqqe innama ade witende Human Rights Watch kamɓe noon ɓe kolliri wol qadda taw kadi ko sénateur jaggaɗo kene wona joni lebbi ɗiɗi walla tati ne udda e kañum noon salima yaltinede tawne watte haqqille soɗen teski noon ne woodi kay ñagotoɓe ha jalta kaso kono kay koye galle ma gudderɗa aɗa wonde renoɓe kala ko mbaɗɗa ka gaynaɗo ka denaɗo kanko noon wo holliri wo yiɗa ngol ɗaccitagol wo yiɗata ngol ɗaccitagol caggal ko neɗɗo joom hajuji kalɗo yeehi e saaha kala ma laamu ngu noddinmo tawa kadi torjinamo e golleji makko wona tan inde o ɗaccitama e caggal kay ha oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu haalani ko jagguirimo laamu ngu meeɗa haalde ko jagguirimo so wona kay ko dawrugol tigui laamu ngu jagguirimo e ɗon ɗo uddaɗo noon hollirama ko yimɓe jeeɗiɗo woɗɓe o waddaɗo nomo ñagui laamu ngu noon e nde toppitto fodde jaggaɓe ne gudda e nder leydi Mauritanie e sen guewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali kikiɗe hanki noon ko jango musgo waɗi toon to falde mofti nokko biteɗo Dia hakkude mum e Dia faraɓe taw kadi ko sardiyanke gardiɗo suudu ñawore towdu witeɗo biyeteɗo Abdourahmane Niang omo wondino e joom suudu makko kamen chauffeur makko ene wonde kadi e dadiɓe ko ɓen tigui jano e oɗon nokku e toon noon wat boniyankoɓe jane werlama koye werlaji keddiɗi kala koniyankoɓe jeeyo mbasen pittali mumen kame dogno werlama ko e kanko e joom suudu makko noon haydara heɓaniɓe kono oɗo saaha mo gonɗen kam e hunde kala ne niɓɓiɗima en garto hen so gueno haji ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ndeɗo hen fedde witede afrobaromètre kamɓe noon ko fedde malinaɓe ɓe kolliri kay ɓe jaltini cimtol mabɓe e ñalawma hanki o gam hollirde kay wonde mbuñaari e nder leydi Mali e toɗɗa hen ko leƴƴi ɗiɗi walla ni toɗɗa hen ko nokkuji ɗiɗi woni tan dadiɓe leydi ndi ko fate banggue kala kayitaji e sa buñani heɓata ɗin kayitaji saɗa jogui werla maɗa aɗa dogna werla ma hay sala kayitaji timmuɗi no fewi e caggal kay junggo ma ne yawi nadde poste maɗa aɗa yaltina ngol aɗa rokkaɓe ka
no kala ko jidda wadde ka baɗowo e nder leydi Mali so diwi ɓen dadiɓe ko ɓeɗo hen witeɓe ñawoɓe leydi Mali ko kañumen kay jogui mbuñaari leydi ndi oɗo saaha mo gonɗi noon hoorejo leydi ndi so tawi kay mo wawi yo yaltu wo daro darde tinde lang wo haɓay mabɓe ha laaɓa ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaali oɗo hen debbo biteɗo Farmata Coulibaly mayde yurminide ko ɗum tigui woni ko dañi taw kadi yaltin ɗum ko suudu safrindu witedu Gabriel Touré kanko Farmata Coulibaly o jeeya ko nokku biteɗo Banamba noon ne tawi e nder leydi ndi e tuma kayde kawma ko nelimo yo sodonoy ɗum carte taw kadi ko carte batteɗe téléphone taw kadi yeyenno ɗum ko gunowo machine goto nde o yahata nde noon waɗi kaala yiddande e hoore kay nde o yetti nde noon wonko tukkinomo hocca tigui ndeke ceɓal ngal weɗima naate machine to paftiɗi jirlono ɗo paftol ngol noon yirli kala ka ha naate nder machine e ko ɗon tigui wo ɗeɗɗi ha wayno kirsaɗo ni caggal mum noon jinna makko ndodimo nawimo to bamakko ko ɓuuri yawde yaccade wo sanki ko toon to leeso makko hôpital to lelino to hollirama noon e warimo tigui ko kaɗon kaala ɗum noon ko wasiya wonande yimɓeɓe kala so tawi hendune waɗi walla waɗani saɗa waɗɗe moto walla vélo walla aɗa wone saret walla wone auto e kala ɗo gonɗa rento wadde kara ha saka ceɓal ngal ne weɗo woto ganjema sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambi to leydi Gambi noon leydi Gambi heeɓi balle payodinɗe no fewi taw kadi ko iwde Nigéria ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba ko fati e jangde jarama Sar Ablaye Sarr bandiraɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene wayno tan mbiyen leydi Nigéria de walliti ballal bangal fayida to banggue jangde woni ɓiɓɓe leydi gambinaɓe fodde temedde joyo e capanɗe joyo neɗɗo ma ummoɗo yaade toon to leydi Nigéria gam janggoyde jokkitoyde toon jangde mum ɗum noon ko laamu leydi Nigéria wallita ɗum laamu leydi Gambi gam tan ɓen kadi mbawa yaade keble toon to banggue karalle kese ɗe e banggue kadi janggude e yoga gueɗe kadi ganduɗa yaadi koye jamanu leydi Sénégal kanum ne heedani hen caggal walliti leydi Gambi gam tan ƴettude ɓiɓɓe muɗumen fodde capanɗe joyi neɗɗo nawa ɗum toon to leydi Sénégal mbawa jangude ko faate tan ko wiyete ndema e ɓamtare leydi no ɓamtorto e ko gueɗe goɗɗe eno wande ko faate kadi banggue ko wiyete ko loi e ko nandi hen ko foof ɗum ɗon ne Sénégal ƴetti ma won capanɗe joyi ɓiɗɗo leydi Gambi nawde nawa ɗum toon to leydi Sénégal wawa jangude no hannirta ni enete ene habri on kabaru tan Dembali Diaw jaborgal kalfinagal humpitoɗo e nder leydi men Gambi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde Abouba ɗo e leydi koddanene Abouba toon to Banjula waɗɗani Conakry oɗo dumuna kala walla ɗeɗo balɗe kala jaydiyankoɓe kollirino yogay jaydiyankoɓe liggotoɓe e fedde witende Kanka walla ni mbiyen haalirde witende Kanka TV e jaltinino konngol noon wonde kay mayde oɗo hen biteɗo Alpha Condé noon waɗi jillu mum e leggal e wuuro witengo Kaluma noon ene tawe e nder leydi ndi omo waɗi kay costume danejo tal ene ɗoftimo e jagorgal kalfinangal coftal ɓalli ene wondi kadi sarɗi yanke yoga kay sete timmuɗo no fewi e saaha kala omo weeɗa junggo faade e yimɓeɓe omo wiya kay omo wuuri omo selli wo mayani ken wona jaydiyankoɓe sappo e ɗiɗi noon gañama toon taw kadi ko gañande musɗe no fewi e taw kadi ko dadiɓe ɓe MP3 ɓe Matam ko ɓen tigui ɓe pelɓodiri ha ganduɗa e kaɓirɗe kewɗe keftama hen taw kadi heftana ɗum ko ɓen jaydiyankoɓe e sen giwi toon to leydi Guinée Conakry paɗen ko toon to Niger noon biteɗo Oumar Hamidou jagorgal kalfinagal yangara e nder leydi ndi woppi gollal mum ha laaɓi ha wi ceertuma kay nde wi hoorejo leydi ndi hormaki ɗuma caggal noon nde accident musɗo waɗi toon aljuma ɓennuɗo dow to ha ganduɗa waɗi yimɓe nogasa wasɓe hen pittali mumen ganduɗa noon won gollorgal gotal nan toon ko ngal tigui jogui werlaji baɗoji yangara ɓen noon gonani toppitiɓe gollal mumen ko nden tigui o uddi ngal ɗon gollorgal ɓen noon ndewi e peeje e peccorɗe kala ha gudditi gollorgal mumen kanko jagorgal yangara wo tinani nde wo tin ɗum nde noon wo andi ndeke jagorgal makko ngal rokkaka hurmum ha timmi ko nden tigui o windi ɓataki makko gam wiide o ɗacci golle makko ha laaɓi e tuma kay so tawi o uddi hunde ha tiiɗi ha wi lang so tawi ne uddite foti rewde koye makko so tawi kay ɓen ne jogui juuɗe dow ha konguɗi ne giwa dow uddite taw kanko wo tinani e laaɓi tigui ngal gollorgal alanamo nafoore no fewi kanko noon ndimagu makko e ɓuranimo wonde e gollorɗe baɗe dani hen teni kadi hollirama ko
caggal payodingal wonande kay oɗo Youssoufou Mohamed Youssoufou gardiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen semgiwi toon to Niger paɗen ko toon to leydi Cameroun ko jango musgo waɗi to noon hanki jamma sanga 19h taw kay waɗi ɗum ko debbo goto kanko noon wa haɓɓe makko tigui e dadorde makko ko pettoje ha tiiɗi pettoje noon wa haɓɓe dadorde makko o ari noon e wuuro wiyetego azanga noon ene tawe e kiloji ɗiɗi hakkude muɗum e kerol leydi Nigéria ɗon de sukaɓe pijanno ko ɗon tigui wo fettini ngol paftol ha ganduɗa waɗi sukaɓe joyo wasɓe hen pittali mumen taw kadi yaltini ɗum ko AFP mo leydi France toon to leydi Gabo paɗen RTN walla ni mbiyen radio télévision Najaret taw kadi ko chaîne privé leydi ndi ene woni e leegal biyetengal Okola e nder Libreville hoore mum ko on tigui huɓɓa ha wonti ndondi e kamɓe noon huɓɓama kono ha o saaha mo gonɗen ɓe ganda hol kuɓɓuɗo ɗum e caggal noon ha ɗo ɗo gonɗen ɓe gandani ko laamu ngu huɓɓi ɗum walla wona laamu ngu e kono kam wona boulet huɓɓede RTN e kala saaha ne heewi duppede ha wontan ndondi semgiwi toon to leydi Gabo paɗen ko toon to Eritére noon e ko leydi mumtindi no fewi ndi woɗɗani Éthiopie caggal kay kareli 2 millions ɗi gonnoɗi toon ha ganduɗa hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ko nden tigui ɓe jeyti koye mabɓe e yeeso Éthiopie naaɓe caggal kareji musɗi wadde toon guila nden noon laami leydi ndi ko biyeteɗo Issa Iyas ko on laami leydi ndi ñalawma hanki noon e lamorgo leydi ndi biyeteɗo Asmara ko piyanɗe mawɗe kay ɗojji toon ha ganduɗa taw ko seppoji juɓɓina toon gulɗi jaw ha ganduɗa ambassade mo Amérique holliri wonde yimɓe men yo nden to woni nokkuji kewɗi e caggal oɗo saaha mo gonɗen teskede kay ko leydi ɓurdi uddade no fewi o saaha mo gonɗen noon ɓe kolliri leydi ndi ɓurani yerde no fewi toon to leydi Tunisie paɗen to leydi Tunisie noon oɗo ñalawma hande ko dadiɓe ɗiɗo kay jana e yeeso suud sarɗi yejindu leydi ndi taw kadi yani mabɓe ko gorko e jeeyaɗo e fedde witende Salah Fils en kanko noon wo joguino ko laaɓi ko ɗon tigui wo yuwiɓe e goto noon ne woni gagnande musɗe no fewi ne tawi cuuɗi cafriɗe goɗɗo noon e gagnande ɗe ne koyfi no fewi kanko noon wo jaggama oɗo saaha noon loskoji tigui goni koye makko ma en gartoy hen e so gueno haji toon to leydi Libye oɗo subaka hande ken wona temedde tatto neɗɗo kay jagga e laaɗe taw kadi kamɓe kala ɓe jinno faade ko toon to leydi Italie kamɓe noon ɓe jagga koye nokku biteɗo Azlet noon ne tawe temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude muɗum e Tripoli e kamɓe temedde tato ɓe noon hen capanɗe naayo ko rewɓe hen sappo e jeenayo ko cukkolon keccen tokosona ko heddi ko noon ko worɓe tigui sembolinɓe ɗum noon yaltini ɗum ko général Diƴƴe e taw kadi ko maaje Diƴƴe ɗe leydi Libye taw kadi ko biteɗo Ayuba Kashima kanko noon wo holliri woni mabɓe noon gañiɓe kono oɗo saaha mo gonɗen noon ene tawe e cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Tripoli. Oɗon ketto kabaruji mon jolam jaɓe kabaruji men jolam jaberi ko Farmata Bahali mawnaw en ha toon to États-Unis d'Amérique kamen jango musgo wango toon e toon to Pakistan ɓen kadi yaduɓe miijoji Amérique naɓe kame leydi Irak bisimilla maɗa Farmata Bahali. ko noon tigi Seydi Sar kabaruji meɗen jolam jabir nota en koto dawlaji denduɗe Amérique tigiɗo hanki sanga 15 heures e nder manata ene tawi e nder New York ko sakata gorko goto joli e werla mum naati e laawol ina gurño yimɓe o yoɓime pittali yimɓe jeetato o barmini 11 ko adi ko koninkoɓe ɓe hinde police ina barmini on paye makko jungo ko wat boniyanke mo jibinande Uzbekistan omo yaara e duuɓi 29 o naati Amérique ko gila 2010 duuɓi ceeɗiɗi hande ko wuuri e nder Amérique losungoji kolliri ɓatake tawede e werla makko kene hollira jeeyedemo walla ɓattademo e fedde wat boniyankoɓe ɓe état islamique e o saaha omo tawe e juuɗe laamu losungoji ina jokki Donald Trump hoɗojo leydi ndi waɗi ɓatake duwa o faade e dendagal ɓesugu dendagal jinnaɓe jeeyaɓe ɓe o yamiri nde koninkoɓe leydi ndi ɓeydata contrôle mumen faade e hoɓɓe wurɓe e nder dendagal joguli États-Unis d'Amérique sen iwi toon ƴeento Uzbekistan ko toon waɗi boniyanke baɗɗo jangu mum e nder manata o jeeya laamu Uzbekistan waɗi ɓatake duwa o faade ɓessugu Amérique naɓe foof ɓe kolliri kadi wonde aɓe pari gollodade e laamu Amérique naɓe to banggue losungoji ko faati e jangu ngu sen iwi toon jeento Irak gila darorɗe lewru mayni ndu leñol kirde en
tawateɓe e nder leydi Irak ko tawateɓe nder leydi Irak ko namdino jeytade mumen ɓe jinno ko nattude yewitade e laamu Bagdad gila nden ko kareli faggude e dowrugol ha wonti garmi ngara hakkude koninkoɓe leydi Irak e yimɓe Kurden ngam hollirde ɓurede ɓe doole yidde beele jaam e kisal ina arta hakkude mabɓe hoorejo kirdinaɓe biyeteɗo Mas'ud Barzani démissioni Emmanuel Macron hoorejo leydi France holliri hen weltare muɗum mawde o erima nando makko Haydar al-Abadi gardiɗo leydi Irak nde koninkoɓe dartinta petelaji mumen kaldigal waɗa hakkude mabɓe beele jaam e kisal na arta hakkude mabɓe Irak wonta leydi gotel Seydi Sarr ko ɗum ɗo wonno kabaruji men jolam jabir kettuki malaki Sembelia banesarela sembeloya banesarela Tablo sugabe Afrique salam alemon misalminian banesarela fedde heblo sukaɓe Afrique leydi Mozambique noddi e kala ɓippullo taweteɗo toon to leydi Mozambique en yiɗi tawtorede jonde mabɓe nde ɓe jogori joɗade ñalawma alet paade so gueno haaji ene wawi wadde guel ɗo hen noddirguel 86 693 82 27 e kawrata koye gardiɗo cetal fedde heblo sukaɓe Afrique biyeteɗo Bagnowo Ndiathia walla mbaɗa 84 507 49 11 walla mbiyen 17 kawrata koye Aboukan Diallo gonɗo toon to Mozambique toon to leydi Mauritanie aɓe jogui batu keñorangu taw kadi ko jonde jogorde wadde aset paade so gueno haaji e gardugol Ceerno Boubacara Gaye kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko 46 41 05 02 kawrata koye Ceerno Boubacara Gaye walla mbaɗa 26 41 67 41 kawrata koye Gueladio Sow ko Ceerno Habou Diallo salama alema mi salminima banesarela jolam jaɓeri Farmata Bahali to leydi Gambie koddanene Abou Ba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ɗum ɗo wonno commune Tonganoɗon oɗo ñalawma hande kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena